A musiɗɗo, no hawnani tagu ngun, kono hawnanaaki Allah. Ceerno Ablaye Balde woni ko perdi ɓeynguure mum fap e nder Firgiya ka noddirteeɗo Maneya e nder Koya. Ɓiɓɓe makko njeego e ɓeyngu makko woni ko lutti ka fello ngon daɓɓitii ɗon, leydi ndin yiwi. Ɗum no wontani mo gonɗi. Kanko Ceerno Ablaye Balde, himo maapi, himo aani, o anndaa ko o gera. Ɓiɓɓe makko njeego ɓen fof maayi e ɓeyngu makko ka nder suudu. No fillori non, no yurmiri e no aaniniri. Kono on anndi ɗum ɗo hawnanaaki Allah. Ay kala ko Allah waɗi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko kanko tagi en, waɗani en cellal e gite e noppi. Haray ko anndingol jamaa on ko woni kon feƴƴude fewndo ɗo ni e nder Firgiya. Hino hulɓini, hino hawni. Ka fello ngon daɓɓiti, yani e hoore cuuɗi ɗin. Cuuɗi ɗin ñoƴƴi yimɓe ɗaaniiɓe ɓen, tawi ɓe alaa ka ɓe yaltira. Yo Allah dandu e lette Allah ɗen. Haray ko anndingol jamaa on fow, yo yimɓe ɓen ittu politique e nder ɗum ɗo. Fewndo président Mamadi Doumbouya laamoto, hari Firgiya di no darna. Wanaa kanko jonni autorisation fii ɗo yo darne. Ko ɗum waɗi jamaa on no doit anndugol ko wiyetee ko l'État, ko continuité. Donc, na yo ndaaru hannde fii no fewndori ni, ɓaariron ni. Haray non ko ɓe hollata kon e Pulaar si janngotaa ko no ɓaaro. Yurmeende nden wonani jamaa Lagine on, ko tawata Ceerno Ablaye Balde perdi ɓeynguure mum nden fow. Kanko tigi himo fesa, himo linta, himo maapi, himo aani. Anndingol jamaa on no hawni, hino hulɓini. Ko woni ko feƴƴude fewndo ɗo ni e nder Firgiya. Awa piiji buy addaama fii ɗaɓɓutugol yimɓe ndi leydi ñoƴƴi ɓen. Yimɓe ɓen kañum kadi no wakkili, woɓɓe no jogii peeliije. No anndirɗon non hay ministre de habitat on arno kañum wiyetee Mori Konde. Kanko tigi o ardi e masinji, o wakkili. Haray jamaa on no tora yawgol faabooɓe, hu'a faabo e maɓɓe. Parce que fii honɗum jamaa on alaa ka waala, ndiyan ɗan hino saaƴude. Yimɓe ɓen kañum kadi no wondi e payko e ber daɗuɓe ɓen. Hoɗuɓe ɗon ɓen kañum kadi ndaara no eggira ɗon, parce que hiɓe anndi leydi ndin hino yiwde. Fello ngon, ngo wonaa garanti. Ɓooyaama ko suliñaa, anndintinnaa yo jamaa on iwu e on nokku ɗon. Ay ɗon anndi hitaande feƴƴunoonde kadi, ndiyan ɗan dewno Koya ɗon fota, waɗi dégâtji. Awa ko tortoɗen jamaa men on, yo yimɓe ɓen pottito fello ngon, ato ɓuri ɗum ɗo waɗde fewndo ɗo. Ɗon anndi ngon fello noddirteengo Jacob, haray ngon fello ɗon hino hulɓini. Donc yo jamaa on anndu ko fello yiwayngo, wondungo e loope. Donc haray jamaa on no duwa anndintinneede hoɗugol e siga ɗum ɗo wanaa ko labaa, wanaa ko haani. Yimɓe ɓen duwaama anndintinneede ko honto hoɗetee, ko honto woni ko hoɗetaake. No yurmi haa hino maapini e hino wondi e annde. Ɗen toro non yo Allah on yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Enen kadi yaafo en si ƴettita en. So yii siga ɗum ɗo no feƴƴude e leydi, ko jamaa on duulu toro Allah, yo Allah on tippi yurmeende nden e leydi ndin. Sabuna hino maapini fota fota. Ɗum wanaa lanɗo waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko Allah yiɗi waɗi yarli. Donc yo jamaa on anndu, ɗum ɗo hay gooto yelantaako ɗum siɗɗo mum. Wassalaamu.